الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, o newnan e fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal e hettaare e gomɗinal. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗi neemaaji makko ɗo. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo newnan en gollitirgol ɗi neemaaji makko ɗo e ko yiɗi o yarli. En toro mo yo newinan en yettugol mo. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɗo hino nawni, julɗo e keefeero, yo Allah ndikkin mo. Julɓe ɓen, en toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗa ɓe montir ɗum bakkatu, ɓantir ɗum darajaaji. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗan ɓe neweende e hoyeende, yo wownu ɓe muññagol. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala taw no jogii ɓitteende e annde e sonja, ka ɓeynguure, ka dewle, ka jawle, ka hoddigal, ka diina. En toro Allah so yo Allah newinan ɓe, yo Allah hoynan ɓe. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo to kala ɓitteende ko ɓe jogii ɗon ko yo waɗan ɓe ɗum hara ko ɓe waawa muññaade nden ɓitteende ɗon. Yo Allah waɗa o ɓantana ɓe darajaaji ɗin ka aljanna, o montana ɓe bakkatuuji ɗin. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala so taw ɓe feƴƴini ɓen e julɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeeji hoore men ɓen, ɗum ko mawɓe men ɓen e karamokooɓe men ɓen. Ɓen ɗon, en toro Allahu subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi, yo Allah okka ɓe aljannaaji Firdaws towuɗi ɗin. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala telema mawɓe men wuurɓe ɓen, yo Allah junnu ngurndan maɓɓe ɗen. Yo Allah moƴƴin battane maɓɓe ɗen. En toro Allah subhanahu, yo Allah okku ɓe ngurndan juutuɗan, o okka en ngurndan juutuɗan, o okka en ko dagii, ko dankoren ɓe, o okka en jikkuuji moƴƴi no wondiren e maɓɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, enen kadi yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkeeji maɓɓe kamɓe maɓɓe. Ɓeynguure men ne fof fayɓe ɓen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala tawɓe no feewi ɓen, yo Allah tabintin ɓe, ñiiɓina ɓe peewal ngal. Tawɓe hino seli laawol ngol, yo Allah artir ɓe ka laawol. En toro Allah so yo Allah waɗu ɓe ko fayɓe feewɓe ardotooɓe, lontotooɓe en ka diina e ko jikkuuji moƴƴi. En toro Allah so yo Allah okku en ko dagii ko eɗen fawtora ɓe. Yo Allah okku en jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko eɗen wondira e fayɓe men ɓen. En toro Allah so Allah kamɓe kadi yo Allah okku ɓe du'aaji men ɗin e barkeeji men ɗin. En tori Allah so Allah taw ko hannde men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw ko janngo men on ɓuri moƴƴude e di hannde men. Yo Allah moƴƴin golleeji men ɗi fof, tentini battane ɗen. Inchallah, ara hannde kadi en fotti ɗo anndindirgol telema ka diina. Aray hannde ɗen yewta ɗo toɓɓere, tawa enen nde ɗo no himmi e men en fof. Ɗen yewta ɗo haqqeeji nayeeɓe ka diina. Haqqeeji nawyuɓe ɓen ka lislaam. En anndi lislaam on ko ari kañum ko fii jikkuuji moƴƴi. Nelaaɗo sallam ɓe wi'i e nokkugol ko ɓe nelira ko timmingol jikkuuji moƴƴi. Allah ko mantiri ɓe, ko ɓay hiɓe jogii jikku moƴƴo. Allah inni, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ɗa hadis on ɓe inni kamɓe, "Innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq." Nelaaɗo ko addi ɓe ko timmingol jikkuuji moƴƴi. Allah mantiri ɓe jikkuuji moƴƴi. Jooni noon no gelorɗen en fof, jikkuuji moƴƴi ko huunde hittunde, tentini e telemma huuwondire, ka huuwondire hakkunde men. Tentini telemma ka tawɓe waawataa ɓen. Imma duuɓi maɓɓe ɗin no fanɗi, ma imma duuɓi maɓɓe ɗin toowi. Haray ɓee ɗoo fof, heɓe jogii ko ɓe hatonjini walleede, eno ɓe hatonjini huuwondireede. Jooni noon haray yo en anndu ko adii adii kon taw, ka huuwondirgol men e ɓee ɗoo, ɓee nayeeɓe ɗoo, Ɓee ɗo en anndu wattana yila ko baraaji moolanaaɗi woodani en. Ko moƴƴere kadi yurmeende Allah okkata en ɓen nayeeɓe ɗon. Haray ɗo nde ɗen ina nayeeɓe ɓen, na neene e baaba faande ɗen. Ɗo kala tawɗo julɗo duuɓi makko ɗin towi, ma heɓe wona julɓe. Si woni haa duuɓi goɗɗo towi, haray huwondirgol on non, e wondirgol on non ko moƴƴere woodanta on tigi. O janngay tele mo maɓɓe, ko ɓe yanngodi aduna kon. Kala kadi moƴƴere nde o waɗi, tele mo maɓɓe o baraaji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wi'i, ɓe inni e hadisiji no kelɗiɗi nokku goo, hara hadis on no jogondiri. Ɓe inni, "Innama tunsaruna bi du'afaikum." Annde de ko wallita ɗon, ko sabu lowɓe mon ɓen. Nokku goo ɓe inni, "Ibghuni du'afaakum, fa innama turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum." Hi? Haray annde de ko wonirɗa ɗon e arsikeede, e ko wona ɗon e wallireede ko sabu lowɓe ɓen. Ndaare ɗo ko Nelaaɗo sallam yeeti en. Lowɓe ɓen heɓugol ɓe hakkunde men, yaani ɗum no moƴƴani. Parce que Allah yurmeten arsika en sabu maɓɓe. Allah yurmeten kadi wallira en sabu maɓɓe. Ɗum ɗo tun ko nafoore e moƴƴere. Sen ndaari, jooni non neɗɗo si ari haa duuɓi ɗin towi, hara o yanki ko juuti, piiji makko ɗin fof sanji, yeeso ngon ñuuɗike. Hi? Tawi tere ɗen han kadi o waawataa ɗe o contrôla ɗe. O waawataa maanditagol. Ɗiɗo piiji fof, hara holli kanko mo cippitoraade doy doy, pay ɗum kañum ko doy doy tere ɗen tiiɗirta, ko doy doy hakkille ɗen ɓeydorta, ko doy doy yeeso ngon jalbirta. Makko ba kañum ko ɗiɗo fof ko uytor doy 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 doy, sens contraire on kañum. Jooni non ko waɗi Nelaaɗo sallam waɗani ɓee ɗo haqqeeji. O yeeti en kon no wondirten maɓɓe. Nelaaɗo maaki, "Man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirana falaysa minna." Kala on mo yurmaaka tosokoy amen koy, o anndi haqqe nayeeɓe amen ɓen, on hara o jeyaaka amen. Yaani haray na julɗo, hara o jeyaaka julɓe. Goɗɗo fof goɗɗo mo yurmataake tosoyɓe ɓen, o teddinta nayeeɓe ɓen, oo ɗo kanko haray o jeyaaka e mofte Nelaaɗo. Yaani haray no sina o julɗo, ko ɗum faandaa ɗo. Hay si woni o juuli hoori kono o jogaaki jikkuuji julɓe ɓen. Jooni non haray yo en gole nayo ko moƴƴere. Fii kala Nelaaɗo sallam no du'i nokkuyel goo, telemma nayi kono e sifatu ɗin ɗon ko no faandaa ɗon. Nelaaɗo sallam maaki, wata gooto e mon yelo mayde, hay gooto. Taw satto haa satto inna Allah wara non. Hi, wata o innu yo mayde ar wara mo fewndo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, "Iza mata ahadukum inqata amaluhu." Si goɗɗo mo maayi, haray golle makko ɗen taƴi. Donc, si a maayi tun, haray golle ma ɗen taƴi. Jooni ko ɗum torantoɗa Allah, yo Allah waɗ ɗum, yo Allah ƴettete. Ko fade ɓay tun golleeji ɗin ko peesoyteeɗi, moƴƴuɗi e bonɗi, eto tun waɗa moƴƴereeji ɗin. Ɗum no juutirɗa waray ko moƴƴere woodan ma. Ɓe inni, ɓe tentini yeeso on, "Wa innahu la yazidul mu'mina umruhu illa khayra." Annde dey, ngurndan julɗo, ngurndan gomɗinɗo, ɓeydataa mo kan o gomɗinɗo on, sina moƴƴere. Julɗo ko o juuti wo ko o juuti, kan o ngurndan makko ɗan, ni ngurndan makko ɗan ko juuti wo ko juuti, kanko yande ko moƴƴere, haray Allah woni mo e ɓeydande. Ko ɗum waɗi, haray en duwa wattan yile ɗum ɗo. Nelaaɗo sallam, ɓe yeeti sahaabaaɓe ɓe, "Nene, on accata mi humpita on ko on ɓe woni ɓurɓe moƴƴude e mon ɓen. Ala unabbi'ukum bi khiyarikum. On accata mi humpita on ko on ɓe ɓuri moƴƴude e mon onon ɗo fof." Hi? Qalu bala ya Rasulallah. Ɓe inni, "Ah, kay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Meɗen faala humpiti men ko on ɓuri moƴƴude amen." Nelaaɗo maaki, "Khiyarukum atwalukum a'maran iza saddadu." No goo e maaki, "Khiyarukum atwalukum a'maran wa ahsanukum a'malan." Nelaaɗo maaki, "On accata ɗo humpitan ko homɓe ɓuri moƴƴude mon onon julɓe fof?" Sahaabaaɓe ɓen inni, "Humpite men yo Nelaaɗo." Ɓe maaki, "Ko ɓuri moƴƴude mon fof, ko ɓen juutuɓe ngurndan, juutuɓe ɓalɗe. Ɓe moƴƴini golleeji." Donc, no ngurndan julɗo juutiri o, so tawi ɗum waɗde golleeji moƴƴi, haray no moƴƴani mo. Donc, haray ta sattu haa satta. On tigi yiya ko mawɓe tilfete, ko mawɓe yeeboto, o toro Allah yo Allah ƴettu ngurndan makko ɗon. Ta sattu haa satta fii himo nawni, o toro Allah yo Allah ƴettu ngurndan makko ɗon. Ta waɗ ɗum. Ko waɗi julɗo kañum ngurndan ɗan ko moƴƴere tun woodan ɗum. En yii kadi julɗo nayeejo kadi, ngurdam makko ɗon jaka no nafa kadi hedditiiɓe. Ɓay ko sabu naye ɓen Allah yurmorte hedditiiɓe ɓen kadi. Ko sabu naye ɓen Allah okkirta polgal hedditiiɓe ɓen. Donc, julɗo si ngurdam mum juuti, hino moƴƴani mo, hino moƴƴani ɓe o wondi ɓen. Haray enen en waawata to ɓen ɓe hoolaaki darngal. Kañum tanƴini si goɗɗo nawyi hannde kadi o alaa nafoore e communauté ka société. Ɓay hannde kadi haray ko yo consomme tun, ko yo ñaamu tun. Kanko o produisata fus. Ko yo o danke tun, yo o fawta tun, on non kamɓe ko ɗum ɓe konti. Ɗum ɗo ko yimɓe yo tawa ɓe hoolaaki fii darngal. Ɓe hoolaaki Allah no wooda. Si ɗa hooli Allah no wooda, o neɗɗo yanginooɗo ɗo, o ferti, o moƴƴini ɗi laawi ɗo ɗi wonɗa rewde mum ɗo hannde. Hi? O ɗo si aroyi haa o nawyi, o waawana hoore makko, annditu ko feƴƴi kon. Kono hannde ɗe wuuri e jamaanu, neɗɗo si nawyi, haray ko o donngal o konta ka société. Haray ko ɗum ɓe konti. No yimɓe haray société on no konti on o alaa nafoore. Parce que kanko ko yo fawta tun. Ɓe konti kanko hakkille makko nden alaa ko ɓeytana jamaa o. Naa fere kam ɓanndu makko ndu. O ɗo haray o wonti donngal. Lislaamu kañum naa non. Lislaamu kañum waɗa neɗɗo ko yo consomme tun. Neɗɗo ko fus. Ma neɗɗo ko yo produise tun. Lislaamu ko cenɗe ɗi no neɗɗo o consomme e produise. Ko ɗum si lislaamu on no waɗi mo be. Payɓe koy no mari nde moƴƴere ɗo. Nayeɓe ɓen no mari nde moƴƴere ɗo. Payɓe koy no mari ɗi haqqeeji ɗo. Nayeɓe ɓen no mari ɗi haqqeeji ɗo. Mo be no mari haqqe, mo be no woodi ko nafiri. Wano filitorɗe non. Nela sallam ɓe maaki, e tippude ɓe maaki, "Al khayru ma akabirikum." Moƴƴere nden ko wondi ko e nayeɓe men ɓen. No go ɓe ni, "Al barakatu ma akabirikum." Haray barki kin no wondi e nayeɓe mon ɓen. Inchallah, ɗiɗo hadisi ɗi mi vérifié alɗi. Kono e tippude feƴƴuɗi ɗin, haray holli hi, e ndarta mo, kono haray holli wona ɗiɗo dalinore. Ndaare Nelaaɗo inni. Donc, heɓugol nayoɓe ka société, ɗum ko moƴƴere non. Tippude ɗi hadisi dowtoɗi janngoɗen selluɗi ɗin, Nelaaɗo inni ko Allah yurmerta on, ko Allah arsikirte on, ko Allah wallirta on ko sabu nayeɓe ɓen. Ko ɗum wallirta on. Donc, si a waɗo hadis ɗo inno moƴƴere nden no wondi e nayeɓe. Kala suudu, kala hoggo, kala saare tawi no mari nayeɓe, yo ɓe anndu hara yurmende Allah no cippaɗe maɓɓe haa jooni. Haray ɓe hason, haa ton, haray ɓe hasi, ɓe tanƴini nde ɓe heɓata yurmende Allah nde sabu ɓen nayeɓe ɗon. Ko ɗum kadi nayeejo on kadi, na yo wano sifa heeferaaɓe, o wayno kanko jooni o alaa nafoore. O fuuti, o wontani yimɓe donngal, o wayi julɗo fuutata, julɗo wontata donngal. Yo anndu fadde himo wuuri, moƴƴere nde o waɗi o, Allah no marande mo ɗum, no ngurdam lan juutiri o, ko ɗon moƴƴiran mo. Ko ɗum haray enen, ko e wattayla. No annda non, Nelaaɗo sallam no du'otono du'aaji, fiyata ɓe fewndo situation ji ko. Ɗum ɗon en yedda ɗum. No woodi ɗin du'aaji. Kono, haray no filla ene o go'o, o ɗum ɗo mini no filla, parce que mi vérifié o hadis ɗo. Wondema Nelaaɗo sallam maaki, alaa wuuroowo ka lislaamu duuɓi 40, hi? Sinon Allah danda mo ñabbeliiji goo. On nun, al jununu feetere, wal juzamu, wal barasi. Si en annditi no o du'a ɗo, fewndo a corona ɗo, buy no jannga o du'a ɗo. O du'a ɗo na fi corona tun. Wano o du'a, "Allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam." On du'a no mofti kala nawnaaji tiiɗɗo. Donc, na fi corona exactement. Corona ko nawnaare tun. Ɗen nganndi nawnaare, si innama o cancer, si innama ko diabète, ko wi'a ko nawnaare. Min si o cancer nangini, min ko ɗum maapini mi. Oɗa ko diabète, ko ɗum maapini mo. Oɗa ko tension, ko ɗum maapini mo. Hara yo yimɓe sendir. Nawnaare ko nawnaare tun. Ko enen waɗi catégorie ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi wano du'a on ka sakkito ɗum ko wa min sayyi'il asqami, e ñawji bonɗi. No woodi ñawji, si a heɓi, hara heɓi Allah. Ko waɗi yimɓe dogete, an kadi woɗɗitoɗa yimɓe. Ko ɗum waɗi haray, ko ɗum si du'a on mofti ɗin piiji fof. Jooni noon Nelaaɗo, ɓe sifi e hadis ɗo, ɓe ni so tigi heɓi duuɓi 40, Allah danda mo heɓi feetere e ndanguyagal. Hi? So heɓi duuɓi 50, Allah hoynanay mo hasɓore nden. So heɓi duuɓi 60, Allah arsike mo ruttitagol. So heɓi duuɓi 70, Allah yiɗa mo. So heɓi 80, Allah windana mo moƴƴereeji, montana mo bakkatu. So heɓi duuɓi 90, Allah yaafano bakkatuji makko ɗin. Kono inchallah, o hadis ɗo haray en dolnorta moƴƴa. Ɓay piiji gon ga haray no hatonjini e sarugol. Kono ko hollugol tun, L'islam on no yewti fii moƴƴere nayeejo. Ɗum ɗo ko moƴƴere, na enen ko duwaɗe waɗeɗe. Ko moƴƴere tun, ɓay tun nayeejo on o wuuri haa o juuti, haray ko nafata communauté on kon, e kanko tigi, moƴƴere ko o marɗa kon yewtuɗen taw arano. Donc, jooni non, wano fuɗɗoode hadis on, Nelaaɗo wi alaa e mofte makko ɗen mo yurminta fayɓe ɓen, mo annda haqqe nayeeɓe ɓen. Kala mo annda haqqe nayeeɓe ɓen, kanko aɗa so e jeyaaka e julɓe ɓen. Fii on ɗum, parce que kan kadi, on wonɗo wonde suka ɗon, o nawye. Ɓen nawyuɓe fewn ɗon ko sukaaɓe ɓe wonno. Ɓay tun non joddi moƴƴere ko moƴƴere, hara yonti watta yiɗa. Ala ko daali, "Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan." Yarli ko moƴƴi no yoɓire sina ko moƴƴi. O inni kadi bonnuɓe ɓen, ko ɗum to battane maɓɓe. Mo boni ke ɗo nayeejo, haray no huɓini kan to jarri boye. Hara janngo kan kadi, ko wikketeeɗo dampe, yenne e ŋerme, sabu ko wannaye ɓen kon. Ko fi on ɗum Allah nani Qur'an, "Summa kana aqibata allazina asa'u asu'a." Laati battane ɓen bonnuɓe, bone on kamɓe kadi. Ɗo inni joddi moƴƴin ɓen ko moƴƴere. Donc, bonnuɓe ɓen kañum kadi ɓe heɓa e bone. Ko ɗum no huwondirɗa yimɓe wo, haray wattan yila. Inchallah, haray no woodi hadisiiji buyi, kono goɗɗo goo, en juutinta. Nelaaɗo ma e kala jaasinɗo nayeejo, Allah imminoya mo ñande darngal, hara ko jaasuɗo. No jeeya hadis o tawata ɗo ko marfu. Ɓe inni kala teddinɗo, ɓe inni suka, kala suka teddinɗo nayeejo, Allah addoya ko teddino. Kono o hadis ɗo haray ko marfu. Jooni, ka raɓɓiningol ko falɗe wolde ɗo, ɗo en haray ko haqqiiji maɓɓe kamɓe nayeeɓe ɓen. Nayeejo e nder jama on ko moƴƴere wodani jama on, yo jama on faamu ɗum. Ɗum ko go'o. Haray on jama ɗon heɓi moƴƴere. En tant que on nayeejo no wuuri. Ɗimmum ɗum nayeejo on kadi taw haaɓu, taw ronku. Kanko tigi fadde himo wuuri, haray Allah no ɓeydande o moƴƴere. Yo miijito goro e makko feƴƴinnoɓe ɓen fop. Ɓen ɗon, kanko so mo jokki mo wiide subhanallah, alhamdulillah, mo juulde, haray Allah no ɓeydande mo baraaji ɗin. Ko ɗum waɗi nayeejo on ta haaɓu hoore mum, parce que on ko moƴƴere Allah on mo ɓeydande. Jama on kadi ta haaɓu mum, parce que jama on heɓira moƴƴere, ko yimɓe ko wiri ka Allah. Inchallah, haray wano enen ɓe wonɓe Occident, kono hannde en ala, en ɓeytu, en continue nde yewtere ɗo. Ko honno nayeeɓe ɓen jogitora nokkeeli goo e pays ji Occident, non ŋaroy. Kono hannde e yewtere ɗum, taw haqqeeji nayeeɓe ɓen ka l'islam, ɗi piiji ɗa en rewto e mum, adden statistique numéro ji, adden sariyaaji ko winda, adden hay ko lamɓe goo, wano sénateur ɓe e congrès ɓe, kono ɓe faala yo nayeeɓe ɓen jogitore. Inchallah, tippude hay o coronavirus waɗɗo ko, wano enen ɓe wonɓe ɗo, wano enen ɓe wonɓe États-Unis ɗo, ɓen anndi ko honɗum woɓɓe maɓɓe wonno wiide. Ɓe wiide kala de heɓuɗo duuɓi 70 on non hay accita maayi, ko ɗum ɓe wonno wolde. Enen wonɓe Amérique ɗen, ɗen anndi woodi congrès ɓe, congressman ɓe, sénateur ɓe wolɓe ɗum. Ɓe landa, ɓe landita, ɓe ni parce que fii ɓe honɗum. Anyway, ɓe inni ɓeɗo e maaya woni, ɓe alaa ko ɓe nafude. Ɓay tun nawnaare nden ko nayeeɓe warta, ko honɗum kadi? Alaa ko tampintine, ko ɗum congressman ɓe. Ɓe wooli e ndiili ɗo ka télévision direct, ɓe landa, ɓe landa kadi ɓe filiti. Donc, kono ɗum ɗo fof en aroy e sariyaaji ko yaltina telen Europe to, haa hewti ɗo. Idde Hollande, Hollande, haa hewti Amérique wano Portland, Oregon, ari California, ari New York. Ɗiɗo fof, inchallah, ñande goo, en yewta e ɗin sariyaaji ɗi ɓe yewti ɗon, fii telen nayeeɓe, tentini si ɓe nawyi. Jooni haa no faamiɗen, nayeeɓe ɓen no jogii haqqeeji ɗi tawata enen en duwaaɓe tottude. Go'o goo teddingol ɓe. Ɗum ko haqqe maɓɓe e hoore men. Ɗen anndi hadisiiji selluɗe. Si aaden nawyi, woni keefeero, woni julɗo, ko haqqe makko e ma, an mo ɓuri towde duuɓi, ya teddin mo. Woni keefeero, woni julɗo. Haray ko woni julɓe no ɓurti hittude. Ma siɓɓe ma huɓɓe nayeeɓe, nayeeɓe ma hiɓɓe ma ɓen ɓuri. Kono ɓurɗon ɓattondirde o, ɓen no ɓuri marde haqqe ma. Kono en général, kala nayeejo no jogii haqqe hoore ma, haqqe on honno ko ya teddin mo. Nelaaɗo maaki, ko fii on ɗum waɗi si ɓe wolno, on anndi hadisiiji goo, no aayaji Qur'aana. Hara no waɗno ko woni haa si hadis, Nelaaɗo yewti on hadis ɗon. Aayaji Qur'aana goo, no woodi ko waɗi si haa Allah cippini on aaya ɗon, hara no woodi sabu. Hadis mo tawata fayɓe men fof no hunji mo. Oɗo, "Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana." Alaa e amen, on mo yurmataake paykun, on mo yurmataake paykun. Kala mo yurmataake paykun, na o julɗo. Yani o jeyaaka e mofte ɗen. Hay si ko julɗo ka innde, kono kuuɗe ɗen, jikku mum, wonaa jikku julɗo. Ɓaawo yurmataake paykun. "Wa yuwaqqir kabirana." o teddina nayeɓe amen ɓen. Hay so tawi o juuli hoori, si o teddinta nayeɓe ɓen, haray o ala jikku mofte Nelaɗo, gomɗi e Nelaɗo en. O hadis ɗo kon waɗi, si a Nelaɗo woli oɗo, ko Ibnu Abbas filli, wo ko ñande goo nayejo ari ka Nelaɗo sa sallam, tawi mo faala yidde e Nelaɗo. Ɗen anndi noon nayejo haray no neeɓi fi, himo yaara doy, doy, mo taƴi safeji ɗin. Ɓen wonnoɓe ɗon, ɓe udditanaɗo mo laawol o feƴƴi. Mo ɓe no jokki haaji, mo naasi ko suka woni arde. Ara, goɗɗo iwtira ɓaawo, mo faala taƴitude yaa yeeso, ka imam on jooɗoy toon, ka mimbar, par exemple. Yimɓe no reeni mo arde ɓe ronka pottaare, ɓay ko nayejo. Wa tuwa ko suka ɓe haɓɓiti, o ara o yawta ɓe feƴƴa. Jooni noon mawɗo no yarde doy. Ɓe ronki mo yaa ñande laawol ngol. Ko ɗum wanno haa si Nelaaɗo wii ɗum ɗo, ɓe inni, "Annde dey, jeyaaka e amen, menen julɓen, on mo yurmetaake paykun, e on mo teddinta nayejo." Fii on ɗum, ko fii yo ɓen ɗon potto, acca on ɗon ara. Nelaaɗo kadi wiino goo, ɓe inni, "Si ari e mon nayejo, ma hoorejo gorol ngol, si on ari, teddine mo." Ko Nelaaɗo wiino ɗo, nayejo si ari, ma hoorejo gorol ngol si ari, teddine mo. Donc, haqqe on, goo goo ko teddingol ɗo. Si goɗɗo ari haa nawi, ko non hatonjini ko teddinede hande kay. Ɗum façon ñaameteeji welɗi fof haray o ñaamino. Piiji fof haray o yiino. Hay sa jonni mo wonde sara waɗanoo mo ñaameteeji welɗi. Hay si addani mo, haray o hatonjina. Conci labaaɗi, mbuuɗi, ɗum o hatonjina. O ƴettay tun pour la forme. Kono on ɗon ko ɓuri hatonjinde ko teddinede, ko ɗum no jeyaa e haqqe makko, teddingol mo. No jeyaa e haqqe makko kadi, moƴƴugol huwondirgol e makko. Ɗum ɗo e o Nelaaɗo yewten ɗo. Goɗɗo haqqeeji nayi ɓen e hoore men. Ɗo na mawɓe men ɓe woni wolde, na jiɓi men tigi ɓen. Ɗum en aro en. No jeyaa haqqeeji nayeejo, kala nayeejo. Mo huwondirta, yo taw huwondiral ma ngal e makko hino moƴƴi. Ko hoore neweende e teddungal wonɗa huwondirde makko. Woolanama konnguɗi fotuɗi, hi? Hentinanamo yeeso ngon, yiɗamo. Reenoɗa, hara yawaaki mo. Nabi sallam maaki hadis selluɗo, "Inna min ijlalillahi ikrama zi shaybatil muslimi. Inna min ijlalillahi ikrama zi shaybatil muslimi." No jeyaa e teddingol Allah, mawningol Allah, ko hollata hiɗa mawnini Allah, hiɗa teddini Allah, ko si a teddini nayeejo julɗo. Julɗo nayeejo. Si a waɗi tun, si a teddini mawɗo julɗo nayeejo, haɗa hollike hiɗa teddini Allah, holli hiɗa mawnini Allah. Contraire noon kon kadi, si a jaasini mawɗo nayeejo julɗo, a yawike mo, holli haɗa teddina Allah. Par ce que ko Allah taggi o ɗo, waɗi mo ɗum, e tippude aaje Qur'an ɗen hannde fof, ka suratul Hajji. E aaje heddi ɗen. E nokku goo, hadis goo tawata ko marfu. Ibnu Umar wi, Nelaaɗo wi, "Inna min a'zami ijlalillahi azza wa jalla ikramal imamil muqsiti wa zi shaybati fil islam." No jeyaa e ko ɓuri mawnde teddingo Allah subhanahu wa ta'ala, ko holta ɗam. Ko teddinde Allah kam no mawni, sa teddini honɗum hoorejo nunɗuɗo, imamujo nunɗuɗo. E sa teddini nayejo kal islam, haray holli am pellet, ɗo mawnini Allah hattirde mawngo. Donc, go'o wiɗen ko teddingol ɓe. Ɗiɗi, huwondirgol maɓɓe no moƴƴiri. Tati, si on fotti, hara ko an attotoɓe salminde. Ko an fontanta ɓe jungo, ko an hirtoɓe. Na yaha habboɓe ara ɓe salmine. A paykun, a suka. Na yaha habboɓe inni, "Assalamu alaikum." Ko an tigi attotoɓe hirode. "Assalamu alaikum, bappa, kaawu." Ɗo na hiɓɓuɓe moni wolde. Ko mawɗo ni tun, julɗo fotuɗaɗo. Donc, na yaha habboɓe, ko an attoto yahugol salminira ɓe. Si ko salmitiɓe juuɗe juuɗe, hara noon na fendo corona ɗo. Hi? Ma hiwragol ɓe, ko an attode ɗum. Ɗum anndi no jeyaa e neɗiji Islam, ko Nelaɗo maaki, "Yusallimu saghiru alal kabiri, warrakibu alal mashi." Ko toso kunkun salminta heccuɓe ɓen ka duuɓi. Si goɗɗo no waɗɗi moye oto ma e ɗuma, babun, mo feƴƴude, kanko waɗɗi ɗon ko salmin tawɓe waɗɗaki ɓen no seppude. Donc, haqqe makko kadi e hoore men enen, haqqe nayi ɓen e hoore men, honɗum, so en yiidi e maɓɓe ko enen attoɓe salminde. Na en jooɗo habboɗe mawnitino ɗum haa ɓe ara ɓe salmina en. O, ko enen tigi salminde ɓe. No jeyaa e mum kadi, yewtirgol ɓe no newori, hara ko enen attoɓe yewtugol. Yewtoɓe konnguɗi fotuɗi, ɗaatuɗi, welɗi. Hara nde ɗi ka yewtugol ɓe, na jammitigol on tigi. Ko teddingol ɓe, ko bappa en, kaawo en, soro en, mawɓe. Kala ko tawata naamuji noyi ko teddungal, teddindiren ɓe ɗum ɗon. Wona si kono ɗe leyɗele ga, wano mawɗo na yani mo yo. Fii kala ɗo a yeɗo aade noon e be mum yo. Enen wonɓe ga ɓen. Yo. An tigi ɗa anndi. Hara at least wiyama sir. Actually, wano heddiɓe fof no mari no ɓe yewtirta. Tedduɓe fof. Kono a yiyay ɗo goɗɗo no wiya, hay ben mum ɓe no yo. Ɗum no hulɓini ha. Ma ɓe ɗon tigi WhatsApp, si waɗi piiji ko hara ko mawɗo nayeejo. Hara na julɓe nga duwaka ɓe wiide ɗum. Kono nana woɓɓe ɗum hayno ene baami mum. Inchallah, mi ala wolde ɗiya, en woodi ko ɓe wolta baami maɓɓe kon. Tentini fayɓe goo, fayɓe tawɓe ko fayɓe men enen tigi. On tigi noon ene wola ɗin haalaaji. No yurmi wallahi. Ko ya honɗum, kono ay tippude e ɗum ɗo. Umar bun Abdul Aziz, fayda oɗo no inna, ko oɗo woɓɓe kontrata khalifa jawɓe on, hakke ko tawno himo nunɗuno, himo moƴƴi, himo feewi. Umar bun Abdul Aziz. Ñande goo ɓe juuli fana haa gayni. Ɓe yehi ka Anas bun Malik. Ɓe tawi on no juulde, ɓay ɓe gayni juulde fana. Wi ko ɓe hewtoy ka Anas bun Malik, tawi alansara ni. Ɓe tawi on no juulde alansara, Anas bun Malik. Ɓe wi mo bappa, ndaare dey, Umar bun Abdul Aziz. On ni Anas bun Malik, on ni ko an yo bappa. Ko on wonɗa e juulde fewndo ɗo? Umar bun Abdul Aziz ko lanɗo teddinaaɗo, taaniraawo Seydina Umar e sengo goo. Ɓuraaɗo, jeyaaɗo e ɓuraaɓe yiɗeede e julɓe, laaminooɗo he fof. O salmini ka maɓɓe fana, ɓe yehi tawoygol Anas bin Malik. Ɓe tawi on no juulde alansara. O innaali Anas, en tant que lanɗo, en tant que, o inni bappa, ko on, enen bappa, ko on e juulde juulɗon jooni? Anas bin Malik imaaki on ɗum, ɓe inni ko alansara. Ɓe inni ko nde juulde ɗo min juuldayno e Nelaaɗo. Ko on ɗum faalɗen faamude ɗo? Ko yo en faamu, ndaare oɗo ko lanɗo, kono ndaare no teddiniri Anas. O inni mo bappa. Hi? Naale bappa makko on faamuɗen no ɓe hiɓɓiri. Haray holli enen kadi yen janngu ɗum ɗo. Goro e baabi on tigi ɓen. O enno e bappa, ma baaba, ma baay mawɗo no feewiri o, parce que eɗen nganndi naamuuji ɗin haray serti. Ko tawata no wonde e teddungal o ka woni ɗo. No jeyaa mo kadi Abdourahmane bun Awf. Ñande goo inni o mo dari ka safel Badri, ñande Badri. O ndaari ka nano, o tawi ko paykoy dari ɗon. Ka nano, ka ñaamo ko paykoy dari ɗon. Paykoy ni, to so koy ni, sukaaɓe. Hi? O dari, o ŋalɗi taw. Oɗo ko Abdourahmane bun Awf, ɗen hannde kadi qissaaji oɗo, inchallah. Ko sahabaajo, ɓeeɗo ko sahabaaɓe fof, ko kelɗuɓe woni e ɗo. Hi, ɓurɓe kelɗuɓe ɓen. O ndaari pay, ka junngo ñaamo o tawi ko paykun dari. Ka nano, o tawi ko paykun dari. O, après, o jiɓi ko on ɗum. Tun pay ko inni, ene bappa. O inni na. O inni ɗon anndi ko woni Abu Jahal. O inni hii. O inni ene, onon ko pay ko taw, ko ɗum mara ɗum haaju Abu Jahal. Ɗum ɗo ko fewndo guerre, ko guerre Badru. O inni, onon koye pay, o ndaari pay ko yewti ko. O inni kono ndaare ko wonne janngo ɗo, ko inni mo bappa. O yiɗa kanko ayo anndaa ɓe. Holli na ɓiɓɓe makko reedu. Holli na ɓiɓɓe makko siɓɓe, ɓe hiɓɓuɓe. Parce que o anndaa ɓe. Ɓe inni ɗa anndi on woni Abu Jahal, o inni hii. Kono inni ko ɗum marɗon haaju Abu Jahal. Onon ɗo, koye pay koye ɗo. Ɓe inni, a, menen men nani, himo yende Nelaaɗo. Jooni noon, si min yii mo menen kadi, o fillataako ɗum. Min wayondirta e makko, sina o wari men, ma min wara mo. Subhanallah. Pay koy ko yehi ittangol Nelaaɗo mone. Kono ndaare ko ɗum, ko inni mo bappa. Kanko, o anndi na ɓiɓɓe makko reedu, parce que o anndaa ɓe. Haray ko wonde e janngude ɗo, ko noon gore e baabe ngonti ɓen. Hi? Kala tawa ɓe no ɓattude baa makko duuɓi, tawa jammitu ɓe. Yo o watta yila, yo o teddin ɓe. Donc, no jeyaa e haqqeeji mawɓe ɓen kadi, kala mawɗo e hoore men o ɓuri duuɓi ɓen, tentini ɓe gasayɓe wonde geɗal makko ɓen, yo geɗal ɓen gasooɓe wonde geɗal makko ɓen, honɗum? Yo moƴƴin yewtere nden nde no yewta e maɓɓe. Ta jammitu ɓe innde nden. Hi? No jeyaa e mum kadi, hara si hewtaama nokku o, o acca e maɓɓe wowla. Ii, hay si kanko woni lanɗo, hay si kanko halfina, si ari nokkuyel goo, hara kanko ɓe acca to feƴƴa ka yeeso. Si ko naati goo wona nokkuyel goo, acca ɓe feƴƴa yeeso. Tentini ka tawi yimɓe no hatonjini. Si ko fii ñaamete e ko yarete, yo accu kamɓe taw, ɓe nafo, ɓe yara. Si ko yaltugol, no fotta e suudu, no yalteede ma e juulde, si ɓe fokkiti, o fokkiti, yo accu ɓe yalta. Si ko naatugol, yo accu ɓe naata. Ɗum ɗo fof ko neediiji ko Lislaam tata hino tindini en. Ɗum ɗo ko tippude, kala ko wi'eten ɗo, haray ko tippude ko Nelaaɗo yewti ma ko ɓe huuwi, ma e tippude ko sahaaba e maɓɓe ɓen, ɓurɓe en faamude. Ko Qur'aan on, ɓurɓe en faamude ko hono Nelaaɗo gerdiranoo, tinuɓe Nelaaɗo, tawa ɓe haa Jibril yewti Nelaaɗo, Ko ɓee ɗo haray ko imma ko ɓen ɗon waɗi, maa ko Nelaaɗo waɗi wonde yewtuɗo. Wano no jeyaa e oya yimɓe ɗiɗo. Fayɓe ɗiɗo Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud no marno fayɓe ɗiɗo. Oya no wi'e Abdurrahman, oya no inne, oya. Goɗɗo oya ko Abdurrahman, oya ko honno, o Huwaysa, Muhaysa. Sorry, ko Muhaysa e Huwaysa. Ɓee ɗo ko ɓiɓɓe Abdurrahman. Ɓee ɗo, wattude e suka goo wi'eteeɗo Abdurrahman on. Ɓee ɗo ɗi Muhaysa e Huwaysa ko ɓiɓɓe Ibnu Mas'ud. Jooni non, ɓen ɗon ɗiɗo wattude e Abdurrahman bun Sahal. Kono ɓe waɗi, ɓe ari ka Nelaaɗo sallam. Ɓe fuɗɗi wowlde. Fayɓe tato. Ɗiɗo ɓen ko ɓiɓɓe Ibnu Mas'ud, mo annduɗen on. Ii? Mo annduɗen on, ɗiɗo ɓen. Oya kay ko ɓiɗɗo Abdurrahman bun Suhayl. Ɓe ari ka Nelaaɗo tun ɓe fuɗɗi yewde. Ɓe fuɗɗi yewde. Ko on Nelaaɗo maaki? Nelaaɗo maaki? Ii? Kabbir, kabbir. Ko on ɗum ɓe inni, accee heccu ɗon yewta. Accee yewtu ɗon, heccu ɗon yewta. Subhanallah. Ndaare Nelaaɗo no janɗe men needi kadi. Hay ko honno worrite. Ko sukaaɓe yaadi, ko Nelaaɗo inni accee ɓurɗo heccu ɗon kañum yewta. Donc, ɗiɗo fof ko hollugol en toujours, si fewde ka yewtere kadi, accu maɓɓe yewta. Si ko hawta, e faami noon l'islam ko mushawara inni, ko diisondirgol. Haa Allah cippini kadi suratol. Haa Allah wi'i Nelaaɗo, Nelaaɗo kanko faljataano. Kono Allah ko wi'i Nelaaɗo on ko yo diisino. Hara naa maɓɓe kañum tun, kañum tun taƴata liɓa. Ɗum ko faljere noon. Ko woni yo sukaaɓe ɓen accu maɓɓe yewta, ɓe yewta, diisondire noon kala ko wonde sabaaba ƴette. Ko ndara e maɓɓe no mari priorité jonnagol ɓe yewta, ɓe attore kamɓe. Ma no feewi ɗo, kono e kala débat ko watta, yo taw maɓɓe no jonta teddungal mum. Inchallah, haray ko ɗum faalɗe yewtude ɗo. Si ari ƴettugol feere, ko feere nafa nde wo ƴettata. Wano fulɓe nginna feere ko sari. Ɓay ko yimminay mawɗo yimminay. Ɗum ka hara na en faamu ɗo, sifa piiji goo, faljereeji goo no wowano. Ii? Hara mawɓe ɓay tun woni ko mawɓe ɓe fewjay ɗi fof. Na ɗum dey, na ɗum faanda. Ko woni hay ka ɓe fewjata ɗon ko ɓe joni teddungal ngal. Hay ko ɓe annda fii mum on. Ko ɓe teddini ɓe habbo on non, anndu ɓe waɗa. Hara ko non faande ɗon. Ibnu Umar mo tawata ko sahabaajo kay e moolanaaɓe e sahabaaɓe mo tawata ɗen anndi. On ni ñande goo hari mo gosaade. Worɓe ɗiɗo ari. Tawi goɗɗo e maɓɓe no hecci. Yimɓe ɗiɗo ari tawi mo. O ƴetti, o falji, o ƴetti gosordu, o jonni ɓurɗo fanude on. Ii? Tun, kono waɗi Nelaaɗo inni o. Ii, kabbir. Ɗo kadi, ɓe inni on nu, yani ƴettu jonnu heccu ɗon, ta jonnu ɓurɗo fanude on. Ɗiɗo fof, kono goɗen ko exemple, ɗum no ɗuuɗi, ko lannata hollugol en toujours, toujours hecciɓe ɓen ko ɓen mari priorité. Ko ɓen non attorte. Kala ko yowondiri e si waɗi piiji. Donc, hara qissaaji no ɗuuɗi, ko yowondiri ɗo. Haray ko en watta yila, annden. Hi? Jooni no jeyaa kadi e haqqeeji maɓɓe. E hoore men, du'anagol ɓe. Haqqeeji maɓɓe e hoore men ko du'anagol ɓe. Ɗum ɗo, enen kadi en wattana yila. Parce que ko moƴƴere wi'a ka. No wi'a, ya du'ano julɗo ma. Julɗo ɗimo ma hara alaa ɗon. Jooni kono na yeɓɓen kan, honto dañƴin ɗen kañum. Ɗum ɗo, koye tippude honto? Koye tippude o aya ka Suratul Isra, ko ɗon jooma gannde ari. Ɗum ɗo tentinii mawɓe maɓɓe, ka ɓe wuuri e ka ɓe maayi. Mawɓe maɓɓe ɓe wuuri, ko ya du'ano ɓe. Itti e sikke si ɓe maayi. Haray jaman kay yo watta yila ka wedditiɗa o. No heɓirɗa feere nder du'ano hoore ma o, antigol du'ano mawɓe maɓɓe. Ɗum ɗo, ko ɗum ko Allah ko daali, "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah yuruma ɓe, wano mi ne'ira, wano ɓe ne'iri mi non, wano ɓe yurmira lan, tawi ko mi paykun. Ɗum ɗo ko haqqeeji mawɓe ɓen kadi e hoore ɓen. Kono nde a woɗo an naygol, ko yewtugol tun mawɓe men ɓen. Ɗum ɗon en are, jibi ɓen tigi ɓen. Ɗum ɗo ko mawɓe fof en général woni e wolde. Mawɓe fof, hara ko en reeno, wattane yila. Ndaaren Nelaaɗo sallam, en ɓeyda qissaaji seeɗa, inchallah, mi sikki leer nden hannde kadi. Hannde ɗon haray, hay on tigi hay reeraano hay leer nden. Ok. Yehi hannde kay leer nden juuti. Haray, yen faamu tun, en addi nafoore nayewu ka communauté. Ko nafata jama on kon. Haray jama on no tanƴini heɓugo yurmeende Allah nden, ɓe tanƴini walleede fade, ɓe danki on, ɓe tamiti on. En addi kay nafoore, an tigi si a nawyi, naya ko heferaaɓe ɓe miijoto kon, an ko perdi wonɗa. Jama on to sikku ko dongal wonanɗa ɓe. Fade hiɗa ɗon, Allah no yurmeede ɓe, nafay ɓe. An kadi, ta ƴettu ɗum waɗa ko ella, nayewu ko ella, o woye. An kay anndu fade hiɗa wuuri, Ko wiyata ɗon subhanallah, alhamdulillah, e gaynto ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof ko baraji, haray no woodi hadisi ko Nelaɗo sallam yewti fii ɗo, haray ko baraji e moƴƴere woodanma. Donc en reeno ɗiɗo. Joni mi addin to kisaji seeɗa haray daranen ɗo, par ce que no gasa ka woɓɓe hara ɓe haaɓino gurdam maɓɓe ɗum. Ɓe sonjinoke. En aroya e telen ko fewndi pays ji Occident ɗen. Ɓen aroɓe ha haaɓa gurdam mum. Ha tawa sariyaji no yalti. No wiye, no ɓe jogi ko wiyete PAS, Physician Assistant Suicide. Ɓe jogi, inchallah, en yewta e euthanasia. Ɗi fof en ngara yewta ɗi goto goto. Ko tata no fewndi telen makka nayeɓe piiji ko wona waɗede, inchallah. Ka wiyete ka hospice care. Hi? Ɗiɗo fof ɗe nganndi fii mum seeɗa. Tippude aray. En yewta. Kono adden ɗo gisa goto. Ndaare na hannden ɗo fuɗɗo. Goɗɗo, Souleymane bun Abdul Malik. Haray mi tañini ko gisa ɗo, haade ten, inchallah, haray woni toyri fof, haray waktu juuti. Souleymane bun Abdul Malik, o ari, o naati ka juulude. O tawi mawɗo nayeejo, o hiwrimo. O inni, "Ene mawɗo, ɗa faala maayugol?" To si mawɗo nawi ha. Mawɗo inni o, "Owe." O inni, "Fiyo nun, ndaari an no fota nawirɗa. An a faala ka maayugol?" Mawɗo inni, o inni, "Ko fiyo nun haɗi faalɗa maayugol an?" O inni, "Ko fiyo nun, ndaare ɗo." O inni, "Dhahaba shababu wa sharruhu." Keccuyagal e bongu mum ngo yahino. Ari ko ɓuri fulɓe ngina e ƴiƴan keccan ndiwo en. Ko ɓuri e sengo go ko gonga ɗon. Si a ɓurɓen si nawyi, ko annduɗen hay enen kamen. Ko annduɗen kamen ko ɓurɓen si on tigi nawyi, a tawi an koye suka ɓe serti. Ka haalaji ɗum e yewtirta ɗon, ko huɗɗen piiji ɗi fof enen ko non Allah waɗiri. Lasili julɗo ko non. Non tigi nawyirta non, ko non o itorta piiji bonoji ɗum. O inni cukayagal ngal, hi, e boneji mun ne yehi, "Wa jaa al kibaru wa khayruhu." Nayewu ngun e moƴƴere mun nden ari. Kono woni, o inni, "Fa ana iza qumtu qultu." Min de lan immo, mi innay, "Bismillah." Si lan joɗno lan immade, mi inna, "Bismillah." Hi? Nde lan joɗo, mi inna, "Alhamdulillah." Nde lan immo, mi inna, "Bismillah." Nde lan joɗo, mi inna, "Alhamdulillah." Fiyo, o inni honɗum de? O inni, "Fa ana uhibbu an yabqa li hadha." Lan faala ɗum ɗo dumanora. Mi jiti imande ɓe so inni, "Bismillah." Joɗande ɓe inni, "Alhamdulillah." Ko baraji jelo heɓata, moƴƴere jelo heɓata. E ko jelo kadi jangata e makko faama ɗon. Génération wonɗo e arde on. Donc, haray holli mo nawyi, yo gollir tun ko duwa, yo wat tun ko duwa. Haray mo nafude communauté on, communauté on nafude mo, inchallah. Haray en gaynto to nde yewtere ɗo, adden daliluji ko holli ko Allah woni e nawyinde yimɓe. Adden ellaji, inconvénience nayew, inchallah, gayntoɗen yewtere, haray toro Allah subhanahu wa ta'ala. Enen ɗo fof yo Allah hokke gurdam juutuɗam, wonde e golleji moƴƴi e battane moƴƴe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men wuurɓe fen ɗo, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah longinɓe sawaba ko ɓe janna en enen. Yo Allah longinɓe kuuɗe moƴƴe ko eggen e maɓɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi haray yo waɗu battane maɓɓe ɗen hara no moƴƴi. Enen kadi yo Allah hokku en hakkille e faamu ko janngen e maɓɓe kamɓe mawɓe ɓe wuurduɗen ɓen. E hikmaji ko ƴetten e maɓɓe, inchallah. Yo Allah longin en kadi du'anagol ɓe. Kamɓe kadi yo Allah anndintinɓe, longingoɓe du'anagol en, inchallah. Haray so kamɓe atti en, en tori Allah subhanahu wa ta'ala haray Allah tan tawroɓe hersa. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala en kadi ɓiɓɓe wona ɓe jibinede ɓen. Yo Allah ye wonan ɓe exemple moƴƴo. Yo Allah yurmo, ye yurmo ɓe kaɓe woni feccuɗon. Inchallah, ɓe yurmo en sen nawyi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi yo Allah waɗ enen tigi exemple moƴƴo. Ko Allah inni ko, "Wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Inchallah, hara en dara ɗo yewtere nde juuti, en continue e o mawdu ɗo, no gasa balɗe aroje telem nayew e sariyaji leyɗe, ɗe leyɗele ɗo. Inchallah, e enen tigi, hara eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kala faljere ko woni ga yo yaafo en, kala moƴƴere ko woni ga ara en gelo ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah newnan en gollitirgol, yo Allah newnan en sakitugol kala ko moƴƴi gon. Yo Allah dandu en sakitugol boneji ɗin. Yo Allah waɗen omboɓe dambude boneji, uddita dambuɗe moƴƴe. Ara inchallah, hanki mi hettanoki on yafoto. Ara en darade ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.